بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. تدرابي عندن بوينو إن جنغن حديث بنا هاجي وندي مندو أما جتكم دانيال لدين غنتينيردين كمان دي كامبول ويندو ما جسيدا أرانول من كم تبتي hande kanyum wiyete go'ore lewru lay haaji man dum tabiti bana darde Arabi Saudi ma bannon kambe man be andini be dari lewru nden hande wiyete go'ore ha mabbe e non bana darde lesdi men man bo bannon bo bana commission nationale ko larani hala lewru man do be ngurtini communique hanki man do hande man wiyete go'ore ha lesdi meden nden man kam ni kam hande wiyete go'ore inshallah to ni kam na lutta kadi nyande juma'are kanyum wonata jena yabre nyande arfa ha mo Allah cani do fondi sumoto nyalaade man darja man makka jamum e lutta kadi nyande asawe bo kanyum man wete nyande layha yo didabol bo nyalde sappo man do ika go'ore ha ya go layha man do dum nyalde de Allah cani do teddini Allah cani do bangti gima maaje masin Allah cani do bangti gima dewe ukkotode ha der nyalaade man do kadi ngam man annabijo men sallallahu alaihi wasallam o wi ma min ayamin al amalu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al ayyam annabijo wi wala nyalaade e kugal bodngal burani yide go der mudum bana nyalaade man modi be mbi wala nyalaade do nyalde pat nastan be mbi ko lewru ramadan ko sappora garejo ha lewru ramadan ko kuude coyete her mudum do yottata ko kuude coyete ha sappode do sahabo en bimo walal jihad fi sabilillah be bimo ko jihadi bona ya rasulullah ana ko jihadi bo to ukkake yasi nyalde man do fotata be bana to ukkake ha der nyalde man na annabijo alayhi salatu wassalam wibe ko jihadi to ukkake yasi nyalaade man fotata be to ukkake der nyalaade man awrun annabijo ittitini be sina goddo on gurtido be hore mum be jawdi mum baawo man bo wala ko wartiti der maaju wurti jihadi man Allah wadi o saydina ton o mbara ton ko o wurtodi wete jawdi mako bo wartay dum man bo dum nasti ha juude konne en nden bana goddo o kam jihadi mako man ga koyasi nyalaade man bo foti Allah bangta nga yottina nga bana jihadi ngadnga ha der nyalaade maaju yo banni kadi nden kam ase nyalaade man do lumo kuude bodde darja kuude bodde bangtoto ha Allah cenido ngam man dum nyalaade daddattirgo dum nyalaade arotirgo ha kuude khairu be kuude bodde annabijo alayhi salatu wassalam o wi duddine der nyalaade man do min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlil ko annabijo o nasiyani duddine ha der nyalaade man do subhingo Allah cenido duddingo subhanallah enon man bo tahmid alhamdulillah enon man bo takbir Allahu akbar nden do dum zikreji annabijo duddini solni yimbe duddina ha maaji e kuude luttude bo pat o wi wala nde marata qima ha Allah bana marata qima ha der nyalaade man en kuude man do dum nangan kuude bodde fu horeejum man ni farillaje de dokketen man do farillaje bana juule joyi man de juleten do ni darja maaje bangtete ha Allah cenido ende dum wadan bi adama juldo o elana hokkugo farilla man e o elana bo hokkugo dum be jam'are ngam darja maaju tamilata go fere e o elana bo wo'ingo dum fantinago ha wo'ingo ko hokkata man do der nyalaade man do no o wonno fu o besda kadi bo ngam kugal kam wodgo maagal do kanjum wadata tumpuwa maagal bura kala nde ngal buri wodgo fu enen fudda kam be farillaje den ko do lattinodo gebido juldugo be jam'are hani o tiida der nyalaade man do kam bura ko wowa habda o yaldira o julda be jam'are e non man bo gebinodo juule man hani o sanjo e non man bo julando hande mo wo'inta hani o haba o wo'ina ngam darja juule majum do fere
e non kala none nafilaji bo pat ɓesdoto non nafilaje gonanɗe ɓe ɓawo juule ɗo mbiyeten rawatib goɗɗo julata ɗum ko arti subaha ɓawo zura ko arti asiri ɓawo magariba ɓawo isha'i nden goɗɗo elana ɗe habda nafa e non nafilaji goɗɗe bana nafila balte bana nafila jemma nden ɗum man ɗo fu hani goɗɗo haɓana ɗum haɓana heɓgo geɗal ha majum ngam darja majum sowete lattoto feere e non bo nafilaje lattiɗe bana nafila sadaka to goɗɗo Allah fondimo o hokki zakka mako ha nder nyalaɗe man baraji man feere sowete baraji man feere e nden to wonɗo o hokki sadaka non bo waɗi mboɗenga her ɓiɓɓe adama nder nyalaɗe man ɗo bo darja man feere non bo hani julɗo haɓana ɗum heɓa waɗgo yoga sadakaji heɓa famiji lattiɗi ɓilliɗi heɓa bana atime en lattiɓe ɓilliɓe e nden wallita ɓe ha nder nyalaɗe majum e non man bo bana sumaye bo nden sumayeje ɗe goɗɗo sumoto ha nder nyalaɗe man ɗo darja maje feere fotan ɗe laati ɗum joɓe ɗonno dow goɗɗo o laari o yoɓan ɗum nder nyalaɗe man a fotan ɗum ɗorayeje noon o sumoto o ɓadoro ha Allah be maje fu darja maje feere nden ɗo man bo sumago man ɗo giɗa ɗum sumago man ɗo boɗɗum ngam aranol kam ɗum nastan nder konngol annabijo ɗo wala kugal nde kugal bongal ɓurata yiɗego ha Allah ɗo sumaye man bo nder kuuɗe boɗɗe mawɗe annabijo men alayhi salatu wassalam wi to goɗɗo o sumake nyalde ɗo Allah dayinani yeeso mako ha yite duuɓi 90 nyalde woore tan Allah dayina yeeso mako ha yite ɗo duuɓi 90 nden goɗɗo o heɓa o sumo nyalde man walla o sumo yogamaje ɗo bo la shakka ɗum khayru manga ko larani annabijo o cuumiɗo ɗe na o sumaki ɗe kam ɗon mari lural nden woodi hadis wari to kanko man o lattake o accataɗe o ɗo suumo bana hadis hafsa wari gal kore mako hafsa hadiswol man ashabu sunan bana annasa'i bana abu dawud nandi be maɓɓe ɓe ngurtini ngol nden woɗɓe nder modiɓɓe hadis bo sahani ngol bana sheikh albani sahani yoga ɗate magol bana ha sahih sunan abi dawud annabijo alayhi salatu wassalam o laataki oɗon acca sumago nyalɗe 10 man ɗo man ɗo garɗum amma wari kadi bo hadis aisha annabijo lattaki sumoɗe sumaki ɗe sam ɗo bo garɗum ha hadis aisha bo imam muslim wurtini ɗo ɗo ngam man kadi modiɓɓe mbi ani lattago hadiswol tabitinan ngol man ɗo to ngol wari rewi man ɗo tabitinan ngol ɓuran sembiɗirgo tabitingo ɗo ɓuran riwugo ngam man woɗɓe nicina hadis hafsa man ɗo ɓe mbiya ko marata sembe ka annabijo cuumiɗo woɗɓe bo nicina hadis aisha ngam ngol ɓuran sahago e ka fu ɗum masala man kam wala biɗo yo ngam maka ɗo taɗe cuume annabijo suumiɗe sumaki ɗe fu sottata sumaye kam ɗum kugal boɗgal ɓe sottata bo ɗum nastuɗum ha hadiswol ngol o solni dow kuuɗe boɗɗe ha nder nyalɗe 10 majum e ngam man modiɓɓe luray sumago nyalaɗe man ɗo kam ɗum nder kuuɗe boɗɗe giɗeteɗe ha nder nyalaɗe man ɓe sumaye man ɗo sembiɗa bo bana nyande arfa lattotode jeenayabre mbiɗen ɗum tammilattago bana jum'are accunde jango ɗo jum'are wartande ɗo ka sumaye man ɗo sembiɗa annabijo alayhi salatu wassalam o solni dow man wolli sumago nyande arfa man ɗo ɗum hefanan ɓi adama zunuba duuɓi 2 hitande salinde non be hitande warande ɗum man kam hani goɗɗo mo ɗum tawri ɗum be yakeji wawan sumo fu ta perda occasion man ta yebo khayru man nga salo nafitoraki be maga banni kadi e non man ɗo sembiɗa nder kuuɗe boɗɗe ha nder nyalɗe 10 man ɗo bo layhago ha nyande sappore bo kuugal ɓurdan ngal ha muɗum ha nder kuuɗe boɗɗe man ɗo kanjum man wiyete layhago ha marɗo yakeji no layhiro kam fu nden kanjum man ɗum sunna ɗum boɗɗum jamum o layho ha nyande sappore man ɗo kanjum man wiyete kuugal ɓurangal yiɗego her Allah ceniɗo e ni kadi nden kam hani julɗo o fintana nyalaɗe ɗo o anda ɗum nyalaɗe marɗe qima o anda ɗum nyalaɗe ɗe qima kuuɗe ɓantete masin qima kuuɗe be darjaji muɗum maran puwa her Allah ceniɗo nden o heɓa geɗal mangal ha kuuɗe boɗɗe man ko Allah hoynanimo fu foti ha nder nyalaɗe man ɗo o wawan sumago o sumo yoga maje malla o sumo ɗe fu hayru manga
jangugo alquran fiɗagal o wawan o janga alquran o janga ɗuɗɗum to wonɗo goɗɗo nyalde fu o jangan jus'u 3 kanjum wiyete kisbeje 6 hidde ko ɗe timma ɗo o timinan alquran cak goɗɗo waɗi ɗum o waɗi kugal mangal ha nder nyalaɗe majum halagal ko larani wuttudu sadakaji wuttudu enɗamji ɗum man hani goɗɗo o mara geɗal ha majum e non haala sonago sompo muɗum sonago sompo bana saro en mum to won daybe maɓɓe hande bana ɓadiɓe be mum ba wappayɓe ba hande goggo en yapendo en ko nandata be maɓɓe yillago ɓe waɗana ɓe hayru waɗana ɓe mboɗenga nastan nder kuuɗe boɗɗe e non man bo bana nafilaje ɗuɗɗingo nafilaje man bo nastan nder kuuɗe boɗɗe sakko bana nafilaje jemma heɓa ɗum ha nder nyalaɗe man ɗum daraja towka ɓi adama hani elana ɗum to e non kadi ko lutti ha dewitirle man fu kala ko laati kugal hayru kugal mboɗenga fu bana askar ɗum annabijo hucitini ha muɗum kanjum man wiyete ɗuɗɗingo habbirgo allahu akbar allahu akbar allahu akbar ɗuɗɗingo subhingo subhanallah ɗuɗɗingo yettugo alhamdulillah e nden ko nandata be majum askarji luttuɗi ɗo pat nastan ha nder ton bana istighfaru bana salatu bana zikri e nden ko nandata be majum nder none nder azkarji nden ɗum man ɗo funi hani julɗo o elana ɗum o nafitoro be nyalaɗe majum kadi nden ɗo man wiyete ko giɗɗen siftinorgo seeɗa kadi to Allah janiɗo o risku en huugo nder nyalaɗe man ko nafata e o risku en bo jaɓanego ha nder nyalaɗe majum to wallahu taala alam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain